بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين bandiraɓe caggal yettude Allah e julde e nelaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en garti ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaw men Pindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti eɗen kalanno e ko faati e waktuji njuulu ewa en kaali en kala waktu kala njuulu waktu muɗum to fuɗɗi e waktu gadiɗo o eywa e waktu ɗimmijo o kala hen goto to fuɗɗi e to haaɗi eywa en kaali kadi gantuji ɗi ganduɗa ko ɗin daganto neɗɗo nde o wasata julde e waktu he ha gasa o wasa hebde bakkat eywa en limino hen wayno debbo gonduɗo e ella walla ko nandi hen walla kanganoɗo o selli walla paɗɗinoɗo eyi o ɗifti waktuji ɓennuɗi ɗin o yoɓataɗe eyi walla debbo gondunoɗo e ella waktuji ɓennuɗi o yoɓataɗe joni noon hande puɗɗeten ko so tawi gantu neɗɗo o immima eywa neɗɗo gondu debbo gondunoɗo e ella o laaɓi eywa caggal nde o laaɓi nde so tawi o lootima nde o laaɓi nde o darat so tawi o lootima haw gayni ma heddo e waktu njuulu he fodde darde ma o heɓ darde o yo andu on waktu o yoɓan ɗum eywa walla paɗɗinoɗo o ɗifti nde o ɗifti nde so salligima haw gayni waktu njuulu mo woni e mun o ma o heɓ hen fodde darde yo andu on waktu njuulu o yoɓanmo ko keddiɗi ɗin kam joɓetake tawɗi omo wondi e gantu oɗo ɗin joɓetake eyi ono noon kadi kanganoɗo hankadi eywa o selli nde o selli nde taw njuulu o ne heddi fodde darde on waktu njuulu o yoɓanmo eywa neɗɗo gondunoɗo e gantu soko debbo piilinoɗo o laaɓi walla kanganoɗo selli walla paɗɗinoɗo ɗifti o tawi heddi e peeral fajiri ko fodde darde eywa walla heddi e mutal nangue ko fodde darde en mbino tisbare takkosan ndendi waktu ɗimmijo haali koye mutal nangue so nangue muti tan waktuji majji patima hankadi saɗa juula gonɗa koye yobde gandiɗa ko yobde gondunoɗo e gantu o noon so tawi nangue muti o fuɗɗi labde o yoɓata tisbare takkosan o eyyi hono noon so tawi fajiri o ma nde feeri nde o fuɗɗi labde o yoɓata futuro e gueeƴe kono so tawi nde o laaɓi nde kanko debbo o walla paɗɗiɗo nde ɗifti nde heddima e nangue muta fodde darde wotere yo andu tisbaro fukkima kono takkosan o juulanmo hay soko juulan hen darde wotere nangue muta o yoɓa darɗe tati ɗi keddiɗe ɗe o joguita tati keddiɗe ɗe on saaha o fuɗɗo julde futuro eywa ko hono noon kadi debbo o laaɓi tawne heddi e fajiri juulede fodde darde fajiri feerde fodde darde o yoɓan gueeƴe ɗe o acca futuro o on sanga o juula gueeƴe ɗe o acca futuro o caggal mum o juula subaka so tawi noon nde o laaɓi nde heddi e fajiri feere ko fodde darɗe ɗiɗi ko gueeƴe ɗe o juulata so tawi ko darɗe tati ko gueeƴe ɗe o juulata so tawi noon ko darɗe nayyi heddi e fajiri feera kanko debbo o laaɓi o looti heddi fajiri feera darɗe nayyi o juulat darɗe tati futuro ɗe darde wotere nde o juula ɗum gueeƴe ɗe fajiri feera o jokka gueeƴe ɗe hawo gayna on saaha o fuɗɗo julde subaka so tawi nde o laaɓi nde tawi ko futuro heddi ko nangue ngue muta fodde darɗe ɗiɗi o juulat takkosan o fuɗɗo julde futuro o so tawi ko darɗe tati o juulan takkosan so tawi ko darɗe nayyi o juulat takkosan so tawi ko darɗe joyyi heddi caggal o laaɓi o lootima walla paɗɗinoɗo o ɗifti salligima
eyi walla kanganoɗo selli salligima ɗo darɗe 5 heddi e nangue muta omo andi ko heddi nangue muta omo wawi julde darɗe 5 o juula tisbar o eywo o juula darde wotere takkosan nde nangue muta o jokka takkosan makko hawo gayna o fuɗɗo julde futuro aha eywa ko ni woni no watte so waktu o ɓitti ko waktu cakkitiɗo o juulete gadiɗo acce so tawi noon gadiɗo ne wawi juulede cakkitiɗo heeɓe hen darde o juulat cakkitiɗo so tawi ko darde wotere heddi ne futuro o ne nangue muta o juulat takkosano on sawore on hen futuro ni woni ñawore nde no yaari eywa a faamiɗo wadde neɗɗo ine foti andude mane laaɓi debbo gonduɗo e ella taw wona omo welsidi tan so andi kanko aada makko ko balɗe 5 wonanno so wondi hen ha ñalawma 5 o naati hankadi yo wattu teskade laaɓal makko hade makko lelade yo ƴewta hoore makko so laaɓi walla o laaɓani so fini ko adi fajiri yonde o ƴewto so laaɓi walla o laaɓani sabu so laaɓi tan ko adi fajiri yonde taw omo wawi lotade o heddo darde wotere tan yo andu gueƴe ɗe ne waɗɗimo o juulande heewi noon debbo belsidiɗo o leeli omo yaare ñalaw makko cakkitiɗo o dartani laaɓal makko o ƴewtaki hawo finoyi janggo caggal nangue fuɗi eywa o juuloyi tisbar o juulani subaka taw noon kanko laaɓi gila ko adi fajiri ne feere gila e jamma gila ko adi omo ɗano taw ko laaɓɗo kanko wonno o ƴewtaki o anda taw omo fonno julde futuro o juula gueƴe o juula subaka ɗiɗo waktuji tati fof o wariɗi o juulaniɗi taw ina waɗɗi e dow makko wadde neɗɗo yo toppito laaɓal muɗum eyi surtout bandiraɓe rewɓe ɓe yo mbattu haqqille kala gonɗo e ñalawma mum cakkitiɗo yo wattu ƴewtade laaɓal muɗum no fewi eywa haade ɗum ɗo hebde ɗum neɗɗo gaccuɗo juulu eywa mo juulani e waktu taw ala gantu kanko tan wela o juulani e waktu he so tawi wuro ngo ko wuro sariya ko qaadi ñawowo e sariya woni hen so tawi haala makko ɓamtama to hakimo to ñawowo pour ganden ko sariya haali hen hay so tawi hewani hande e guure men ñawirde sariya neɗɗo kam haɗata anda ko sariya ñaawi e mun ha anda mawnugol golle muɗum ɗe welsinade wasde julde ne yewta walla ne woni belaɗe mun ha ɓenna holko sariya ñaawi e mun so tawi ko sariya ñawanno ɗen o salima julde takkosan ha nangue soyɗi ha nangue nana mutoya so haalnama hakimo wiyanmo yo juul so salima ɓe ndewa makko yo juul ha heddo fodde darde wotere ɗo so juulani caggal fodde darde wotere nde sariya wi ko yo ware o warire silama dane makko taƴe ni woni ñawore sariya on saaha noon o ware ko o ñaawe wonde ko julɗo o wara ko julɗo holko woni o wara ko julɗo woni o lootete o hasne o ubbe e janare julɓe jawkal makko ngal o acci ɓesgu makko rona eyi oɗo noon ko caliɗo julde kono o yeddani baɗɗogol juulu eywa neɗɗo anda kam sa juulani takkosan ha nangue muti taw an o teyi a ala gantu ñaawa e ma ko ñawore wargo ko mbaɗɗa ko mawni mawɗugol gol ganduɗa Allah ñaawe ma ko ya ware eywa sa waraka kadi a andi kam ko mbaɗɗa ɗo ko fodde muɗum eywa so tawi noon o yeddu waɗɗogol juulu ngu neɗɗo so yeddi wi juulu waɗɗaki oɗo o tubnete hakim rawane makko ni tubno yo tuub so salima tuubde omo wiye yo tuuba ha fodde balɗe tati so timmi balɗe tati o tuubani oɗo sariya wi ko yo ware o ware ko kefeero so warama ha gasi o wona o warete ko kefeero holko woni ɗum o lootetake o hasnetake o ubbetake e janali julɓe o nawete boowal tan ladde to o ubbire ngam wasde lorde hade makko hendu makko lorde julɓe ɓe eywa walla ɓesgu makko totte wiya yo ya ubboyamo eywa jawdi makko noon oɗo ɓesgu makko ronata so tawi ɓesgu ko julɓe ɓe donata eyyi saabu julɗo ronata kefeero ronata julɗo jawdi makko ndi waɗete koye baytil maali eywa woni waɗe kees jama hono so tawi ko diwanuji men ɗiɗo ko hen
eywa woni ko waɗete ko hono noon kadi baɗɗiɗo jedduɗo waɗɗogol korka kala gueɗe ɗe ganduɗa ene waɗɗi e l'islam ko Allah waɗɗini e dow meɗen so neɗɗo yeddi ɗum wayno korka en jomum wi korka waɗɗaki e julɓe wona farilla oɗo kadi omo tumne fodde balɗe tati so tubani o ware ko kefeero eywa neɗɗo woni dagnuɗo ko harmi walla harmini ko dagui biɗo zinane dagui eywa Allah harminani ɗum ko fenade oɗo omo tubne so tawi ko ñawore sariya ñawore deftere Allah ñaweteno e meɗen hakim tubnanmo fodde balɗe tati so salima o ware ko kefeero eywa walla ko Allah dagni jomum wine harmina ɗum ɗum noon ne heewi e jamanuji meɗen joni eywa oɗo kadi ine ware taw ko kefeero bandiraɓe en paami wonde welsidade juulu wasde julde e waktu muɗum ha ɓenna wiyene yoɓa en ji fodde muɗum no wayi mawnude saabu sariya wi ko ya ware ganden kam golle te en limti ko woni gantuji ɗi ene dagano neɗɗo nde wasade julde e waktu gadiɗo fuɗɗo julde e ɗimmijo eywa kiba noon wasde julde hay waktu ɗimmijo liggey wona gantu eyyi gollam ɗe waɗi mi wawa julde e waktu ko mami hoota gallam tan nde mi rendina tisbare takkusan walla futuro e gueƴe walla ko nandi hen andu ko belaɗe fittanu ma mbaɗɗa soko sariya ñaweteno an a wiyete ya juul forcé sa juulani ha waktu cakkitiɗo fodde darde nde so ɓenni sariya wi ko ya ware eyyi liggey meɗen wata ɓuran en diine men nde wonno diine o ɓuuri tengtude eyyo neɗɗo saɗa golla saɗa waɗe embauché e golle haaldu jomum wonde mino komi musulman komi juulɗo kalnamo ka juulowo juulu leelani hay so tawi aɗa wawi wadde maslaha so tawi surtout bandiraɓe men wonɓe leyɗele tubakoɓe so tawi ko heure uji 5 mbaɗɗa embauché mbiya aɗa wawi ɓeydude hen heure kono kam waktu foof fodde minute aji 4 walla minute aji 5 ɗi juulata e waktuji tati tawoɗima toon ɗi walla soko ɗiɗi ɓeyda hen heure walla 30 minutes an yo jarane kalna jomum eywa ɓeydana jomum hen heure caggal heure mo kalɗon walla soko 30 minutes de hunde foof ko guila kaldigal he kono noon jomum ne watma embauché a haalnani ɗum te kamɓe kala noɓe jiiruma noon ɓe jaggirtama hankkadi jooɗoɗa mbasa julde saabu golle ɗe te a waɗaka obligé ya won e liggey oɗon forcé on aɗa wawi hebde liggey goɗɗo walla aɗa wawi daroyde banggue goɗɗo wona gantude eɗen mbaɗa ɗum noon so Allah eɗen mbaɗa ɗum kono wona gantu eywa te nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o haali wonde ko adi ko e neɗɗo ine hasbe ñalawma dargue ko juulu so juulu ngu feewi timmi hankkadi ko heddi ko fof Allah timminananmo o yaafe so juulu ngu fewani eyyi so heeɓi caɗele Allah aɗa to wiide malekaji ko darane maccuɗamo o somo jogui naafilaji eyyi gueɗe ɗe mbaɗɗanoki dow makko omo waɗa ɗum saabu am naafilaji ɗi e ko nandi hen ndaare so naafilaji ne goodi timminire farillaji makko ɗi juulu ngu so tawi naafilaji godani oɗo ko belsidiɗo hankkadi haydara makko timmata so rena ko jahannama o fayi eyyi juulu kam adi kala hunde wadde wata belsino ɗen juulu juulen e waktuji muɗum eyyi juulen e waktuji muɗum ganden juulu kiba noon mo liggaki mo waɗani haydara ne jooɗi ne yewta ha waktu juulu o ɓenna eyyi foti koye rewɓe sine heewi bandiraɓe rewɓe ndefu wona gantu ka defannoɗo ɗum hatma julde e waktu wona gantu eyyi hay jinnaɗo ma so yamirima wata juule e waktu sari ne wima ya salo jinnaɗo ma kala ko yamirma ine waɗɗi ne gollata ha heddi goofi Allah nde wonno Allah ɓuri hande e ɗoftere kanko ɓuri mawnude ɓuri handude e ɗoftede e ga jinnaɓe eyyo wadde neɗɗo belsintoɗo juulu muɗum on ko jogorɗo loggade janggo juulu wona ko ine welsinde wata mo welsidi juulu muɗum mbatten hen haqqille so tawi noon ko nokkuji ɗi ganduɗa waktuji ɗi ganduɗa eywa naafila ine haɗa hen neɗɗo nde naflata eyyi waktuji ɗi ine jeeya hen ko adi fof koɗi jeeɗiɗi ene jeeya hen to nangue fuɗata ɗon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ine haaɗi no neɗɗo naflata hen ine harmi so nangue ine fuɗa ɗo ine harmi julde naafila
ko hono noon kadi nangue sene muta ɗon kadi juuletake naafila almami juma sene jooɗi e minbar ine hutbina ɗo nafletake won noon yaaruɓe ine nafle ine luura kono noon so mazhabi imam malik woni ko ɓuuri yarede ga ko so almami ine hutbina hano sa ari a jooɗoto eyya hade wa sohlindema e wasde nande hutba o nande heɗade hutba aljuma o koko waɗɗi hutba aljuma o wona hutba julde korka walla tasi ala hutba aljuma ko farilla e farilla heɗade ɗum nde ko farilla hutba o ko farilla e juulu juma he eyyi jooɗade keɗoɗa hutba o ko farilla ete naafila ko naafila eyyi ko hono noon kadi wiyama so imam almami yalti tan hankadi ine faye minbare gila haade makko jooɗade ɗo hankadi wata naaflo ko hono noon kadi waktu juulu o sene faaɗi juulu cakkantenoɗo darɗe mo aɗa naflanno haade ma julde farilla o ɗo noon waktu o faaɗi ko heddi hen ko sa nafli hen hankadi waktu juulu o ko seeɗa keɓata hen darɗe ɓennat ɗo aɗa haɗa naflude a juulani takkosan ha nangue nana muta gantu hebnomani kon ɗo a naflata gantu o iwi heddi e nangue muta ko fodde darɗe 4 walla 5 aɗa haɗa naflude saabu sa nafli tan a tilfat waktu farilla o te farilla o ɓuuri tengtude e ma eywa gaga waktu o ko hono noon kadi sa siftori juulu ɓennugo eywa a juulano ɗum aɗa yiiɗi julde a suwa julde futuro ciftorɗa ndege a juulano takkosan kono futuro yoni takkosan waktu mum ɓenni kono a siftori a juulani ɗum hankadi aɗa haɗa naflude walla a juuli futuro ha gayni aɗa yinno naflude ciftorɗa takkosan a juulani ɗum aɗa haɗa naflude ɗo nde wonno juulu farilla kala nde neɗɗo siftori ɗum waɗɗi momo yo juul ɗon jejjitnoɗo julde farilla o siftori to siftori ɗo foti ko nangue ine fuɗa walla ine muta walla kala to wawno wonde walla hayso ko almami juma ine hutbina o siftori ndeke o juulani subaka o immoto o juula subaka o ɗo waɗɗaki no wiyeteno jomum nde naflata ine haɗa naflude eywa ko hono noon kadi ari e jama ine wurne pour julde takkosan walla tisubar walla futuro mbiya aɗa sakka darɗe ɗa ine harmi aɗa haɗa ɗum nelaɗo sallah sallam wiino so tawi juulu darnama e jama juulu darnagu ko ngun juulete ala dura ni arɗo ne sappeji ɗi aɗa yoɓa tisbar yimɓe ni juula takkosan aɗa yo ala saɗa yoɓa tisbar ya caggal to joɓa toon tisbaro walla boowal jama o to sa yoɓi tisbar ma ha gayni ngara sa heɓde almami darde wotere walla darde ɗiɗi moƴƴi ko heddi ko joɓa kono almami ne juula an naata nder jama ɗo to yimɓeɓe juula takkosan ɗo aɗa yoɓa tisbar ma ɗum noon aɗa haɗa ɗum so tawi juulu darnama tan hankkadi ko juulu almami o ko ngun tan juulete e nder jama he juulu wongo juuletake wadde a arata tawa subaka ne juule eɓe gurna subaka mbiya aɗa profite aɗa juula rakatal fajir ma e nder jama he ala julɗum boowal sa ari jokkoɗa e mabɓe sa heeɓi darde sa heɓani darde noon sa andini a wawi wasa heɓde darde hankkadi ine harmi e ma ne matta ɗum ni saabu juulu subaka o on ko farilla eywa wadde ko ɗeɗo gueɗe goni nokkuji ɗi ganduɗa ine harmi ine haɗa naflude eywa juma o noon won yaaruɓe sa yi neɗɗo ne nafla caggal nde almami jooɗi e minbar won yaaruɓe ɗum kono wona mazhab imam malik eywa so tawi ko nokkuji ɗi ganduɗa ine haɗa naflude ko nokkuji ɗiɗi so fajiri feeri aɗa andi e mbi fajiri so subaka juulama ɗo fajiri sene feera ine harmi so fajiri feeri hakkude ɗon eywa ha nangue ɓamto fodde gawal fodde métre 6 sa daari yitere ma nde ine hokkuma to nangue fuɗi ɗo ha etonge tolni ɗo ine wona fodde métre 6 won anduɓe ɓe qimima ɗum fodde mintaji 1/5 ɗo ine aña hankadi caggal nangue fuɗi so fuɗani noon ko ine harmi walla sene fuɗa so fuɗi noon ɗon ha fodde minitaji 1/5 andu ine aña sa nafli ɗon eyo kono noon kadi takkosan so juulama ine haɗa nafila ine haɗa naflude ɗon ha nangue muta so nangue
ɗon e nangue mudde ine aña so nangue muti noon ɗon e so ene muta ine harmi en kaalino ɗum kono noon ko adi nangue mudde caggal julde takosan ine aña ya naflu ɗon te neɗɗo kam naflannoɗo gam heɓde baraji so wiyama ko waɗa ɗon ko waɗata ɗon ko ine haɗa walla ine aña ine foti accude ɗum ine jogui ko heewi ko waɗata subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah en salatu ala nabi en foof ko gueɗe kokkoje baraji ke añaka aɗa wawi wadde ɗum caggal muɗum eywa bandiraɓe ne wayno ko jogui ɗon e waktuji timmi en kaɗan ɗo so Allah artiri en inchallah jokken ha joni ko fati e gueɗe juuluji e waktuji muɗum wonno ko yewtere meɗen konngol l'islam ɗo e ayaw men Peni TV eɗen jaɗanno to banggue caméra jo musidɗo meɗen Djiby Dieng to banggue montage musidɗo men Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh